diga Sénégal ha République centrafricaine tokkiro gal Nigeria be Cameroun fulfulde ɗo wolwe nder lesɗe feere ko watta no gas hakkunde Afrika cakari hirnange e funangeri ɓuri ɓiɓɓe adama en million 60 ɗo naftira be maare ngam famtotirgo none tati ɗo tawe nder ɗemgal ngal Fuutankore, Masinankore be Adamankore. Yande Jeneyabre lewru 15 abru hitande ujune ɗiɗi e nogas e ɗiɗi jonde waɗama haro berniwol Ngaoundere joɗingol nder woyla lesdi Cameroun. Jonde nde hawti pukaraɓe ɓe jangirle ajamiya jeyndiyankoɓe be yiɗɓe ɗemgal fulfulde. Professeur Aliou Mamadou jangno fulfulde ha INALCO wato Institut National de Langue et Civilisation Orientale. Jangirde nde ɗo tawe nder lesdi France. Je peux lui mettre toute une batterie pour dire je viens, je viendrai, tu viens, Django, Niwargo, etc. Tout ça, c'est quoi? Ce verbe. Quel verbe? Wargo. Kulle ladde, ɗusirde, be le verbe en peul. Defte ɗuɗɗe professeur Aliou windi. Nder duuɓi caaliɗi, o heɓi nde ɗiɗi tokkotirɗi caahu wiyetegu lauréat du prix Kadima. Caahuji ɗi latti seedako no o gonani kugal maako. Min botori joɗodago e maako. Mi tammi bo bana on nani o wi kanko e hoore maako o yerɓanan en defte. To o yerɓani en defte ɗo en ɓesdan tiiɗal en ɓesda bo famtingo ɓe men fulfulde no hani wolwire. Ɗon nder tawaɓe ha jonde nde pukaraɓe waɗoɓe kuuɗe lingol dow ɗemgal fulfulde. Miɗo hoosa fulfulde mi wata jamɗe nasara ordinateur téléphone portable ha Facebook ha réseaux sociaux min tawi fulfuldeji feere ɓeɗo traduisa déjà traduction may ɗo exista ha langue fulfulde mais fulfulde amin je haɗo Adamaware Ngaoundere Garwa Marwa existata donc kugalam ɗo vallan ɗo fuu kalimaji ɗuɗɗi yimɓe ɗon no hutinira ha dow fulfulde dow lahan yimɓe ɗon no hutinira to mi lori mi winditi hatton man ɗo dedei mo tokkiti dow deftere man fuu o tawan mi laɓɓitini dedei laheje ɓe ɗon no waɗa hatton fuu. Nder boliɗe maako professeur Aliou Mamadou rentini ɓiɓɓe adama en naftorgo be bindi fulfulde gaddaɗi diga lesdi Guinée biyeteɗi Atlam.